tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamalla wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuri hen tengtude oɗo subaka altine nogas e jeeɗiɗi lewru jeeɗiɗi ɓuuri hitandu ujunnaje ɗiɗi nogas e jeegom to Niger. Bone mawɗo waɗi toon yimɓe jeeɗiɗo civil en maayi to wuuro wiyetego Chinago Drara bangere wo leydi ndi e nder diwal Tilaberi ko kono Niger jaati fiɗi bomboje ɗiɗi drone e dow yimɓe wonnoɓe kawrital maayde aljuma faltiɗo ɗum waɗi hoɗuɓe ngo wuuro kolli mette mabɓe laamu Niger ala fof ko haali tafonno. Kirayi les patriotes républicains ɗum woni inde fedde politique sere horejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye ko aset faltiɗo nde fedde darnaɗo e Dakar miijoji lundiɓe ɓe no certi e nde fedde politique sere yoga kolli ɗum wona nafoore leydi e laamu tan ma en garti oɗo alhaali hectare uji kewɗi cumi to leydi Europe ha tengti to France e to Espagne hanki kam alerte sapeur pompier en Espagne kuccodiri e cumu saraji saare wiyetede Valence fodde ujune 15 neɗɗo egginama toon caɗele kewɗe heɓama gam falade ngu cumu e ngal diwal tedduɓe bisimilla mon on calminama on juurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi to Niger paɗen aljuma faltiɗo siwileɓe jeeɗiɗo maayi e ley bomboje dronaji to wuuro wiyetego Chinago Drara bangere wo leydi ndi diwal Tilaberi e wiide humpitoji ɗi RFI heeɓi ngo wargo ko e dow wirwirde konu leydi Niger fiɗi dronaji ɗiɗi hoɗuɓe ngo wuuro kolli mette mabɓe ko fewti ɗe piyenɗe ɗe konu Niger waɗi kono ha joni laamu Niger suutani konngudi tafone oɗo alhaali keɗoɗen Abdoulaye Diallo e biyol hoɗuɓe ngo wuro Chinago Drara ko siwileɓe jeeɗiɗo maayi e piyande dronaji saabiɗe kadi gañiɓe hewɓe ɓurɓe tampude ɓe nawa ka suudu safrirdu ndu bani bangu caggal dejere laamu ngu ko ɓiɓɓe wuro ngo tigi takko kerol leydi Mali waɗi jertinago mumen ka mejaji rendo ko kono Niger ɓe tuumi e ɗe piyande sabu e wiide settiɓe hay kuliyankojo goto tawtoraka e fije kuure ɗo bombuji ɗi werla ɗe piyande koko wowa yiyede wano ɗe gure wottitiɗe e nder leydi ndi e lewru jenaɓuru yawtudu ndu e nder diwal Filingue teskano kadi wano ɗe piyande ɗe kono leydi ndi waɗi hoɗuɓe e ngo wuro holluno mette maɓɓe ko fewti o alhaali e jabawol ardiɓe laamu Niger andini wonde konu ngu wadno toon golle ngam haɓude kuliyankoɓe suuɗiɓe eɗen gure ko ina wona joni lebbi nde dronaji keptinaɗi to leydi Turki na jiilo e dow leydi ndi ngam renude e haɓude kuliyankoɓe ɓe fedde état islamique daakiɓe e hakkunde ɗin keri tati. To Mali kam saare koro e nder diwal Bandiagara jaɓɓima capanɗe yimɓe burkinaɓe doguɓe fitinaji ɓe arɓe ɓurti sanne hoɗuɓe nder nde saare hoɗugol maɓɓe gurdam maɓɓe safara maɓɓe horeɓe diwal ngal e ballal ACR kañum e pelle waɗeno MSF ɗum woni Médecins Sans Frontières wondude kadi commission halfinaɗo moloyiɓe gollidi gam wallude ɓe yimɓe kono ha joni caɗele no goodi hewɓe e mabɓe ngala ɗo goni gurnam mabɓe kadi no satti